yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago ndede salminago teddugal en garto ɗo yewtere men wiyetede koɗo galle musidɗo jooɗiɗo o wona koɗo on wawi wonde koɗɗo kono o wayodirama hande bismiɗen ko musidɗo men honorable Issa Ly mo ganduɗa Allah hokki ɗum fatange jeeyede suudu sarɗiji e duuɓi jawtuɗi tugguinden faade joni koko jokki accani to banggue dawgol to banggue ɓamtare eko nandi hen eɗen jiɗɗo musidɗo o sababu nde kadantagal makko nde wone suudu sarɗiji yoga e gueɗe ɗe jinnoɗen humpitade to banggue leñol ngol kanko humpittuno en o jaɓan en arde jamma e ñalawma subaka e kikiɗe o namta ko hay mbuɗu ɓuuɓol suratamo nangue jaggatamo ha Allah waɗi manda makko gasi caggal mum kadi kala nde dañƴen ko wayni e sahaji guuraɗi ɗi ko kanko kewɗen noddude e hono makko en kanko Issa Ly o ummo guila Fouta o waɗano hoore makko paas arde gam wallodirde e leñol ngol e humpito ngo jogui seeɗa ala koko barkine woodi Issa Ly mo département Podor e nder commune mo Podor hande o dila koye parti Moissata Sall osé à l'avenir ko tagal timmugal hen no feewi Issa Ly calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV Allah jarama Alhaji Abou Diop mi salminima mbo salminima salmini Ayaw Pindi TV salmini heɗotoɓe oɗo émission koɗo galle kono noon ittata so mbeɗa salminaɓe calminal ɗi koye ma juuɗe ma pawni mi salmini rendo ngo mi salmini leñol ngol mi salmini liste ndi mi salmini ardiɓe galle o aɗa hen jeeya tawaɓe ɓe tawaka mi salmini liggotoɓe hen mi salmini heɗotoɓe foof e wiide ɗumen tan kadi ko weltare arde e galle mo gonɗa no mbiɗa ni wona gulet e kadi eɗen ñaagui Allah nde Allah junnata ɗum kadi eɗen jetta Allah nde Allah hokki mon sembe hokki mon cellal hokki mon pellital daranade humpito yewtude e yewtande jamanu o yewtande rendo ngo ko nafata ɗumen yo Allah jagoran en enen fof sinno sago men daroɗen hen kono en mbawa darade hen onon darani ɗo koye mon darani amen ɗo darani ɗo heddiɓe minen kadi min gona banggue goɗɗo yo Allah junnu Seydi Diop a jarama Djiby Diatta banggue caméra o ali falwoni moon to hade men yettade komin noddirma ko e nduɗo suudu sarɗiji no ganduɗa wuureno dumunno dufusa suudu wondu jogo darnede hade men yetta toon ko holno landa mon wuurdi an Aissata Tall Sall e oɗo saha joni Alhaji Abou Diop mi salminima encore une fois weltare nde gadduɗa e yeeso yewtere nde e hoore gonde ɗe kalɗa hen landa momin goni landa min goni koye parti Osez l'Avenir Osez l'Avenir noon ko suus hande cuusa janggo keblanoɗa ɗum suus hande cuusa janggo keblanoɗa ɗum keblanoɗa janggo avenir koko arata kono ko arata koko hande fewjete wona pewjana ɗum hoore ma pewjana ɗum aroɓe ko ɓuuri hewde pewjanata ɗum ko aroɓe na gasa fewjoɓe ɓe hewɓe hen tawetake ɗum kono pewjana aroɓe par ce que kayen jibinte aroɓe kadi jiiɗi ko goppata ɗo ko so aroɓe ngari yo mbaw tawde ɗo ko ligga kayen ne jokka golle par ce que aduna ko noon tan donc e gargol madame le maire noon kewmi wiide maître Aissata Tall Sall par ce que ko ɓuuri labtude ko maire Podor o woni ɗum o wonti ɗum kadi en gonde makko e maire Podor o en liggodima e makko wuuro men Podor o woni ministre ko adi ɗum o woni député o woni envoyé spécial kono mbo fasni wonde maire Podor nde donc Podor noon sa nani Podor ko commune Podor mais commune Podor jibina koye nder département de Podor koye nder Fouta Toro diwan Dane Maayo so neɗɗo wi Fouta Toro tan ma neɗɗo nan ko haali neɗɗo nana ko haalaka eyyi ɗum waɗi noon lando o mbo woodi min dañino député à l'Assemblée nationale
min dañi ministre c'est à dire jeeyede e jagorɗe tambotoɗe lesdi ndi min darima toon te kadi osé l'avenir comme heddi ɓe darde mumen toon sofama saabu min osé l'avenir surtout madame le maire maître Aissata Tall Sall halfinano ko adi foof ko affaire étrangère et sénégalais de l'extérieur donc jokkodiral sénégal e leyɗele goɗɗe kadi hufde jaggande wallude rewindade ɗoftude sénégal naaɓe ɓe allah nawi caggal leydi ɓe ngannduɗaa ɓe ko ɓe mbiyeteeɓe diaspora kadi aɓe jogii darnde tinde e ɓamtaare lesdi men kamɓe ɓe mbayno so tawii sénégal ne jogii ambassadeur uji tigi laaɓtuɗi ko sénégalais de l'extérieur en heddii neɗɗon noome yaha wona toon ambassadeur ummo toon yaha baŋnge goɗɗo kono jooɗiiɗo e leydi tan wona Italie wona Mali wona Côte d'Ivoire wona Congo wona Gabon mbo limi fof juuma wona États-Unis d'Amérique Canada France etc ko way noon e ko way noon ko wona men toon ɓe tigi ngoni ambassadeur uji men goɗɗo so ari ɓe bismoto ɗum tan ɓe ɗofta ɗum ɓe jaada e mum yaha kadi woppa goɗɗo ara ƴetta ɓe gonda e mum donc ɗum woni affaire étrangère nde halfina ɗum nde yimɓe ɓe nani kaala min goppat yimɓe kaal kayen kaalata par ce que kayen liggantano kayen liggante eyyi donc voilà Mariame Soda Ndiaye koye moon wonno elle o natti wonde moon joni eyyi ko saabi Mariame Soda Ndiaye ko bandiraɗo ko baɗiraɗo minen min mbiyata ɗum ko baɗiraɗo ko ɓiɗɗo jeeyama e osé l'avenir Allah waɗi nde cuɓogol député ji waɗate min mbaɗi ɗum e liste par ce que no handi hen no goto fof gonɗo hen ni handirno hen kadi o dari darde kurka pour que laftuɗo o dari toon politique noon ko noon aɗa comme no waaji goto wiyata ni yaadu politique yahanno ɓesdo ina waylo par ce que kesum jolat kesum jolojum ɗum aɗum wona kesum pirtujum aɗum wona kesum aɗum wona kesum ɓesdodum moƴƴinowɗum hol hen ko heptimo ɗum ko gueɗel gonguel mais gueɗel gonguel heptimombo o yalti lande osé l'avenir o heddi assemblée nationale ha o pari eywa o continue golle makko no wawa noon nde o yalti assemblée nationale nde sarɗi règlement intérieur e nder assemblée nationale ina wiya so parti nannima e assemblée sa yalti parti o a wasat mandat joɗorde nde a perdat mandat o comme no mimi aɗa wawi wadde noon goppa aɗa wawi parti no wawi rewde mo wiya hey jaltine o kono noon ɓesɗo hulat reedu ɓesɗo renoto nde o waɗi ɗum o yalti nde o artirani cakka ka e osé l'avenir wono noon osani addoy min mbiyani amin gaddoya par ce que wona foof min won komin ndendi won komin mbaddi komin pasni wonɗo min ndewdi ɗo heewi donc ɗum ɗon tan bonnata neɗɗagal amen ha wiide amin ɓorta neɗɗo amin gadda neɗɗo wona jaggue to ɓoppe ga heddo kadi e tarik kaari en ɓurtino kaari kaari en lamminino kaari en jagganino kaari ɓuuri yodde kaari en kaɓino e kaari ɓurtino kaari pii kaari par ce que hunde fof ko gasat ko simtata a jamali en calmi Boubou Seba kanko e dental makko a wi ko baɗiraɗo banggue enɗam walla ko baɗiraɗo banggue golle tan non ko banggue bayidaki banggue golle banggue enɗam so tawi ko gonga haalte mi anda ɗo jeeya gandumi tan min kawre parti kala mo gonɗa e parti ko pasoma parti ko galle parti ko renduɓe foof ndendi jaam ndendi foof donc kala mo gonɗa hen mo poɗɗa jibinde hay son poni fodɓe kono fasiraɓe aɗa jagguira ɗum banggue ko baɗiraɓe so tawi ko baɗiraɓe aɗa jagguira ɗum ko ɓiɗɗo mawɗo kadi aɗa jagguira ɗum ko mawne walla aɗa jagguira ɗum ko babo ma walla ko gorgol ma walla ko nene ma ha heddo noon so politique o jooɗima kalon politique mais so ɗum gasi banggue enɗam o
ko ndenduɗon ko haade ko an hetti ɗum e an ɓuri ɗum duuɓi aɗa wawi ɗum won baamu wonde ɗum jaggirta ɗum kañum ne jaggirma ɗum ko ɗum woni on ɗon banggue a jarama Isaka ɗo famnima enne lidowa ɓesgu Sénégal foof ha tengte dawgol yankoɓe jangguinoɓe duttugol mawɗo Amadou Mokhtar Mbow kawɗo Allah Diallo hecci hanki werna hanki yo Allah yimamo yafoma harnamo aljanna e liste député ji ɓooɗi ɗi joguiɗen ɗo ɗi o meeɗino jeeyade hen Isaka aɗa men yettade suudu sarɗiji ndu an holitande gonnoɗa cuɓaɗo suudu sarɗiji yettere Allah no mbiɗa ni eɗen duwono lesdi Sénégal duttugol joomum mawɗo men o kilifa o hono professeur Amadou Mokhtar Mbow min ko mawnam par ce que ko sehil mawni men yo Allah moƴƴa mum docteur Sireli no woodi ko kamɓe ndenno kadi fedde ni wiye Asie action pour la solidarité islamique ko président d'honneur o wonno hen Siré woni président ko juulɗo kadi ko gando kadi ko gendiyanke donc en donima ɓesgu ngu en donima Sénégal en donima jangguinoɓe par ce que ko professeur en donima kadi monde scientifique par ce que so tawi ɓalejo woni walla ceermondis woni gaddiɗo wonde secrétaire général de l'UNESCO banggue jangde banggue humpito e banggue culture aadiyankagal c'est comme ça ko kanko kadi waɗi hen waddi hen ko wiyete que nouvel ordre mondial de l'information et de la communication wonno humpito e kabaruji jaggirano e nder aduna haade noon ko UNESCO tambi ɗum wawɓe ɓe joom doolen ɓe won tan no jogorino nde Allah tottimbo deuxiéme mandat nde walla peut-être bon fin premier mandat o wi yo goɗɗe ɗe mbahlo ha leyɗele fof pota hen e humpito e information et communication ɗum addanimo caɗele hakkude makko e États-Unis d'Amérique kono Allah waɗi leysi aduna o faami ko yahata jagganimo Amérique welaka kono o dañi deuxiéme mandat makko yawti eyyi donc ɗon ne ko aduna o fof duwate voilà duwante yo Allah moƴƴa makko amin namdal holde gonnoɗa cuɓaɗo suudu voilà gonnomi cuɓaɗo suuɗe sarɗiji ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi 2007 ha ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi 2012 natirmi ko union pour le renouveau démocratique Dembo Djibo Leyti Ka ministre d'état nene Allah ɓuɓanta ɗum kañum natirnomi départemental mi wonano liste national min koye liste départemental gonnomi min gañi Podor ko département tati min joguino département tamin jaade le président Ablaye Wade patrimoine mondial patrimoine national Ablaye Wade c'est pour tout le monde ko mawɗo men enen fof guila e jangde politique opposition ha e pouvoir woodi ko waɗi ɗo eɗen jetta Allah en ala ɗum eɗen duwonombo yo Allah ɓoynumo ɗo yo Allah waɗ moƴƴere e ko acci e nder Sénégal alors min jogui département ji tati par ce que nde min liggodirta e Ablaye Wade ina laaɓi renouveau union pour le renouveau départemental démocratique ina tami Podor ina laaɓi union pour le renouveau démocratique ina tabi Linguère Jolof ina laaɓi union pour le renouveau démocratique ina tami Mbour Wade wi e nder coalition o Djibo ƴettu Podor ƴetta Linguère ƴetta Mbour e nder liste o noon Djibo waɗa titulaire Linguère Djibo Leyti Ka titulaire Linguère min ɓe mbaɗimi titulaire Podor 2007 mbeɗa yaade mawnam no wiye l'honorable Moussa Sow maire de Walalde mais PDS ɓe ƴetti Diégane Sène ancien ministre professeur à l'université de Dakar no jeeya Ndiaganiao ɗo e département de Mbour ɓe mbaɗi ɗum titulaire département de Mbour min naati assemblée e udditirde assemblée Djibo ƴetta waɗa ministre
nde o ƴetta waɗa ministre lomtima ko maître Amadou Ka kay wonno suppléant makko jegan kañum heddi wonde député waɗa président de commission min gonmi député ha 2012 caggal alternance nde waɗi pouvoir wadde saami assemblée continue ha mandat mum joofi élection ji mbaɗi no wawno nde wadde saami nde makki naati lumti makki fusa assemblée kono makki fusani assemblée woppu assemblée o ha mandat mum joofi organisa élection ɗum voilà donc ko on saha gonnomi député eɗen jetta Allah e nela ɗum noon eɗen jetta Sénégal parce que député du Sénégal mais mbo yettani sababu yettata Allah eɗen jetta département de Podor ɗo jeeyeɗen ɗo ɗo jibinaɗen ɗo ɗo ganduɗen ɗo anduɓe men ɗo e waɗɓe men candidat ha neeli en mbiyen jaa joɗonoɗen Sénégal jaaɗen jeeyeɗen e député du Sénégal voilà. mami arte osé l'avenir sabu wona koye ƴame deyoji e sumgoji ko nandi hen gartanmi namdal Isaka Ly an o cuɓaɗo l'an 2007 ha l'an 2012 gonɗa e nder nduɗo suudu sarɗiji oɗo assemblée nationale pusaɗo ko ɓooyani guila o darna ha o fusa coow gonnoɗo hen o ɗi parti ji mbiya liste tedde liste ji ɗi jahani ko sippilaji ɗi lomti ɓe waylo waylo o no wayni beele ala ko jiiɓe haqqille ma an ganduɗo hanki suudu sarɗiji no darorino no mbiɗa ni oɗo législature biyeteɗo 14e kanko woni sappo e nayo no ardi ni o ardi koye ko no meeɗa ardede no ardi no meeɗa ardede o golli kadi ko meeɗa gollede hono o ardi ko meeɗa ardede o organisama e saaha mbo foti organisede kono o organisa e fitina ha ko meeɗa yiyede yiya ko liste suppléant ji naati titulaire uji ɗi naatani holko addi ɗum ko heñade addi ɗum ko hay joom liste en goto hen fof no waɗa no fawa copoƴƴi no fawa kooce e bolol ngam ma goɗɗo firguito heddo hen walla no asa gaska neɗɗo ubbude goɗɗo ɗum rewa ha titulaire uji ɗi fonnoɓe wonde e yeeso ngo ardinaɓe ɓe ko ɓen ponno nadde par ce que ɗum anda on liste ronki yaade ko daña fof fonnoɓe sukkude ɓe ko daña fof koɓe daña ko rendina ko totta fonnoɓe lomtade ɓe donc hay nder on ɗo liste tan ko ɗum caɗele hunde noon so ardi no ardatano rutti nde ɓe udditta nde kadi Allah waɗi on ɗon liste dañi ko heewi à l'Assemblée nationale no wawno nafata Assemblée nationale ko waya noon aroɓe ɓe wasa wonde tan jelde wotere Assemblée wona jelde wotere yo jelde ɗe markuji ɗi yoɗi keew landa leydi ndi jogiiɓe doole ɓe eɓe ngala doole ɓe fof jiito hen koye mumen hunde hanti wona kala kaɗa yawtina ma nanodira yimɓe ɓe wona weeli mon metti mon yawtat kamɓe ɓe dañi ɓe ndendini e ɓe gonduno e woɓɓe ɓe gonani ɗon fof ko wiyete non inscrit ɓe dañi capanɗe jeetati ɗiɗi jagganɓe jooɗiɓe laamu ɓe dañi capanɗe jeetati tati capanɗe jeetati tati capanɗe jeetati ɗiɗi so rendi wona
temedere e capanɗe jeegom e joyyi ɗum woni limmore assemblée so wayi noon kay opposition ne wawi dañde capanɗe jeetati ɗiɗi laamu jogo capanɗe jeetate tati ɗum kala kono fewje ɗon mais furguetake donc no nafa assemblée ko ɗum nafata assemblée kono noon assemblée o législature oɗo jawtuɗo 14e o hutoraki ngun ngalu wawdeɓe haaldude heddiɓe ha ko moƴƴi wawa yaltude koɓe pewjata ko mais ɓe kutori gon ɗen doole ko haare woni yerum tan ko salamu aleykum ñande séance d'ouverture solennelle ɗuggidde micro ji ɓettude keesuji ƴettude kees ɗo wotate no ɓitta jagga hen mbiyaɗa haro taw neɗɗo fof e kees o wotata ko lawol gotol ala bawɗo wadde laabi ɗiɗi a nodde tan gota gotol goɗɗo wota gotol haade noon ko wote addi mon ɗon ha oɗon gota ko adduno wiide wotatake aɗa ƴetta kees aɗa woni député gonga ni lesdi député ko député yimɓe fof timmuɓe nan toon nane peuple o ɓe timmani nan toon haɓateɓe nan toon masloɓe nan toon ñagotoɓe nan toon fof nan toon fof nane peuple o donc jaaɗo toon o ko ɓen fof yahani kono kay hay fiyoɓe ɓe ƴettotoɓe wonɓe nder yimɓe ɓe nawrani neɗɗo député yaha ɓoy on ala ɗum wodani ala fof no neɗɗo o sifori e nder peuple nelowo neɗɗo yaha ɓoye assemblée yanapa nelirɗa kay ko ya ɓesda sa yeehi a nawi toon haare noon a ɓesdani nelnoɗomo so tawi kar kam wawi haɓede ɗum e mbowa kono noon so tawi haare woni assemblée suuɗo sarɗiji hono boowal wayata weɓata on jii nde haare woni assemblée ko nden haare telli e nder wuuro ngo debbo cowiɗo fetta ɓe ñaawa cohoya ɓe hunde jiiɗi ɓe mbiya tawama ne jogui kayitaji ɓe mbiya tawama ne totte kalisaji ɓe mbiya ordonnance ko ɓe mbiya eyyi ɓe mbiya pi debridu ɓe ƴettima mawɗo ɓe ƴettima hoorejo assemblée ɓe darima mbi force mi haalat ɓe jeehi ha ɓoyi ɓe mbi règlement intérieur ɗum hikka ɓe jaltini ɗum ɓe mbi règlement intérieur hono sarɗiji galle o woodi no waklira taw wona ɗum fonno wonde meeɗa yiyede assemblée nationale du sénégal heddi joni ɗum rewi ha oɗo assemblée e oɗo alternance garɗo gardiɗo gouvernement o wi mi arata par ce que règlement intérieur o jopakima gonga o jopakimo heddiɓe mbi ahan bomin jogui o wona on wonnoɗo waɗi yo sonko waɗa déclaration politique général o fawademo e wiide kuule ɗe mbaylino inde makko ɓeɗo mbi ala gonɗo o ko wonno ɗon anti so tawi onon assemblée nationale hoolaɓe suudu sardi son joohi temedere e capanɗe jeegom e joyo oɗon jooɗoni 17 millions sénégalais goɗɗo embo wotani joguiɗo dañɗe duuɓi 17 embo dañani duuɓi 7 ko fof par ce que sa woni assemblée haymo ala carte d'identité o jibinaɗo e sénégal gonɗo ɗo ka député tum ko kañum mbaɗɗa représenté so tawi noon ɓen ɗon darima nde ɗo darde mais leydi yerɓat ɗum waɗi noon ndi yerɓi ha heeɓi ɗo nden yerɓande ha yettiɗo ha yettiɗo addi ko ɗum addi ko mi warani wadde déclaration politique générale par ce que kon on jarani ɗum min mbaɗoyanmi politique déclaration politique générale ko jeere duggere kaari en noddanmi ala ɗo miiɗi wadde aduna ha aduna gasa lesdi jogoto assemblée tan gonga lesdi ne wawi wasde jogade ko conseil des collectivités territoriales
lesdi ne wawi jogade sénat lesdi ne wawi jogade conseil économique et social kono assemblée wodat suudu sardiji wodat Allah hokki en noon jamanu nani yaha yimɓe nani ɓeydo heewde machallah nani ɓeydo wawde nani ɓeydo suus par ce que hanti yaaji koko haal pulaar en won hen mbiyata bo démocratie mataw wonɗo haadi bawa labde goto fof hande ko bawɗo so wayi noon kalden mbaɗen assemblée moƴƴo kono goo on jarani arde mi arata to mon mbaɗi ɗum ko bedda ɓenne meeɗa ɗum yi hay jamanu meeɗa miijade ɗum ma haale eywa pinni woodi ko gaddana mbikka henne joddake ministre o noon donc koyni ministre o sa hoyni ministre a hoyni nelɗo ministre nelɗo ministre o ne haade kay huufi men enen fof fotani jaggande ɓe mami holluɓe ko min wawi kollirtumi ko min wawi mami fusɓe kadi mboɓe mbaddanno o wiya ñande 12 ma wot koɓe tali ko wona na waɗa motion de censure e ardiɓe leydi gouvernement e hoorejo leydi wiya noon assemblée ruttina garnoɗo pour débat d' orientation budgétaire so débat d' orientation budgétaire ala budget ne haale so budget ala leydi ne yaha isaka jaafoɗa mo ala gandal mbaɗonam ne wima so tawi ɗum yahani budget gotonoɗo ɓooyɗo ɓoyno wawi continue wonde yaade beɗe ɗum no amno ina amno ko ɗum lawol wi mais budget gonnoɗo abou budget gonnoɗo fayno koye programme politique gouvernement gonnoɗo wi déclaration ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum mbaɗanmi wona ɗum woni déclaration politique sa wi ko ɗum ɗo mbaɗanmi député ji mbima ɗum ɗo hono pourquoi wat ɗum ɗo ha on nanodiri ɓe goti ɓe poɓɓanima ɓe mbaɗanima motion de censure yeehi censure yeehi programme mo lelnuɗa o ko on budget daranto ko budget arata waɗa ɗum min waɗ forage uji min waɗ taliji autoroute uji université ji etc mais ɗum so ɗum kalata e déclaration politique o wona sa haali ɗum ko mbaɗirta ɗum koko budget o arata tabitinde koma budget o ara so tawi noon an oɗo gouvernement garɗo e alternance 2024 a addani déclaration de politique générale sa addani déclaration de politique générale budget ma wotaka walla arani a wi mi waɗa wawi wadde ɗum par ce que no waɗi sarɗi wi so budget wotaka budget jawtuɗo no arta mais budget jawtuɗo ko programme jawtuɗo walla a ƴettit programme mbo sénégaliji limno ko on budget mum gaddata aɗa wiya aɗa yawtinira programme ma mbo poɗɗa haalande yimɓe o wona gonga c'est pas possible ɗum ko goo ɗiɗi budget ko kalis goɗɗo kalis mbo wodani ɗaminaɗo eno liggortoɗen leydi men ko natata e lesdi men e enɗi tati hen endu ko trésor endu wondu ndu ko impôt domaine endu wondu ndu ko douane ɗi enɗi gaddata ko wiyete ɗi mbiyete ko régie financière ɗum waɗi laamu wiyat impôt wiya trésor wiya douane ndeɗo hitande mbe ɗiɗi nan noon milliard uji temeɗe ɗiɗi nangam on pawa nangam ɓe turɓe ƴukko jamma e ñalawma aɓen ndendina haɓe mbawa addude ɗum ɗum koko calculté budget o en jetti Oumar Diallo colonel Oumar Diallo nde won directeur général douane nde mi anda ɗo tolni kono mo lenni yettinomo addude ha ɓuuri ko wiyano ko e mbaɗi men inspecteur Amadou Demba Diop joguinoɗo impôt domaine Ouest Foire jogui ko wiyete ko recouvrement ko ɗon gandumi o wiyete tan ko aɗa nanna milliard uji naggam o ko noon ɗum ɗon ko ɗum nafata budget joni so tawi a eɓɓanani ɓen ɗon ko gaddata
budget o haɗani ɗon jiidane ko ganduɗa ko ɗum koko signodirɗa hakkude ma e partenaire uji ma ɓe liggottoɗa caggal leydi partenaire uji ma mbima mami nanno junggam e kadia milliard uji kadia ɗum ko partenaire par exemple leyɗele des partenaire bilatéral yeru France caisse de coopération partenariat goɗɗo ko multilatéral banque uji mawɗi ɗi BAD banque africaine de développement UEMOA banque mondiale FMI ɓen fof mbiya min de e oɗo programme lennuɗam man wat kadia hitande fof man wat kadia ɗum a nanat ɗum e budget ma kono a heɓani taw kalis o ɗum ko ñamade wonko fawtoto hen sono yoɓoye eyyi wonɗe ganduɗa ke wonko fawtoto wonko ganduɗa ɗe ala ko fawtoto kono no waɗi ladial nde yoɓete no waɗi ladial nde yoɓete bisimilla ladial ngal noon ngal heewani wonde daɓɓal jiidani noon kadi yeru en mbiya en dañi pétrole en dañi gaz en dañi kanŋe kalis en dañi jaka ɗum ɗo no qima ma ɗum waw addande men hitande fof kadia ɗum ne hayso arani e 2025 paaɗo en nannat ɗum ko wawi addude wona endu wondu no endina e joni voilà so tawi ɗum ala heddima budget mo rowane o baɗanoɗo e saaha yonta Macky Sall ko on oɗo alternance mo Diomaye président Diomaye addi so tawi o hutoto ko budget mo président Macky Sall wotanano gouvernement mo wotanano omo yawtinira budget omo yawtinira programme makko mbo haalaka taw walla ma haale certainement mais mbo waɗanaka budget wodat ko ngakki gueɗel surtout partenaire uji population wona cakan ala fof nanno kalis mum e mbeɗa aɗa welimi non parce que ko conseil économique ɗum bi conseil d' administration woni banque mondiale conseil d' administration banque mondiale o France ne jogui toon jonde États-Unis ne jogui toon jonde goɗɗo ne jogui toon jonde goto fof ko addata par rapport e mbawko mum on conseil d' administration so yi lesdi ndi assemblée mum wotani budget mais wawata wiiden waɗ ɗon kalis mum surani économiquement ɗum ko goo gueɗel gonguel nguel so tawi conseil d' administration banque mondiale walla FMI maire waɗano debbajo France najo o meeɗi wonde ministre des finances ndeysan ahay kanko lomtino Dominique Strauss-Kahn ndey Amérique waɗa eyyi so tawi France ko waɗata e banque mondiale ko wona ɗum Sénégal waɗata toon wona ɗum Brésil waɗata toon ɓen nani jeeya conseil d' administration sa ƴetti leɗɗe a waɗe excusez moi so tawi aɗa tappiso France France ina jooɗo e goomu banque mondiale jamiroru ya totte kalis ne jogui toon jonde place tiɗɗo jaƴƴo ne jooɗi ha feewi aɗa waɗa mum leɗɗe no ɓaji ɓe mbeɗni kaari dégage sa ari toon aɗa ñamlo banque mondiale a tawata France ne jooɗi ngo kongol ngo sikki natiwede joni France dégage mo sikki ɗum yawtama donc mais yoga ko fayse a bisimilla ma donc firti ko neɗɗo renoto laamu wona kecce donc firti ko so tawi budget wotaka gonɗa koye wumpade mbaɗa kono mbaɗa ɗum mumel sirati aɗa ƴetta tan ko ɓadima ko aɗa woda ɗo pawɗa aɗa wadda hen ha hitande 2025 nde joofo nafata en koyo assemblée daro nafata en koyo politique waɗe déclaré nafata en koyo budget voté partenaire uji ngara en dañi ko ɓuuri sadde koɓe mbiyata ko alternance change ude laamuji taw ɗiƴam rufani mi ala hen ñawoje ngala hen kaari gagnima premier tour minen fof min dakkori mais likko heddiɓe ɓene yo mbaɗ opposé no potiri waɗirde ni opposé
mais so tawi ko gila exécutif gouvernement et président de la république poɗodirta e assemblée foti sernude ɓe woni nokkuji ko conseil constitutionnel ko hollita walla ko wawi ñawde par ce que sahaji ne adde wiye je suis incompétent mi wawa so tawi yimɓe ne cippira a wiya wawa haalde haalu men homo senda ɗum kayen noon poti wonde yimɓe kayen poti wonde neɗɗagal ganda aha ɗo mbaɗami ɗo caggal Allah e nelaɗo ko min woni ɗo mais waɗimi ko ɓe hol darde nde ponmi darade est ce que komi poɗɗo darade darde yoftodirede walla fiide walla sogde walla ƴettade minne walla salade walla duppude Isaga yewtama waɗi fayida no feewi saaha o gasi kono hadema hoodde eɗen jogui dawal ɗimmal ngal kollejal dottangal ngal e no foti landaji e parrainage ala Pastef wiide natti yidde yaadude e wondi mum kañum tan yanta homno ɓeta doole mum e dewle gonɗe e humeɗe ɗe ko nandi hen namno tan cakkital haade men awde ɗum ma garta yeeto wonde namno tan cakkital ko hande osé l'avenir holmo cuɓɗon yaadude walla gono koye miijade eyyi non minen aɗa andi politique duñata ɓesnat tan haade duñata ɓesnat noon an baɗo ɗum o duñat toujours duñat toujours wawɓe politique ɓe kayen koko duñi tan so ɓesnama tan taw kayen na paari innude wona minen osé l'avenir e gardugol maître Aissata Tall Sall min goni koye dental partiji biyetengal takku ɓe mbaɗi helmere nde takku wallu takku noon ko dadade wallu mata ko daranade APR takku wallu Sénégal APR PDS génération Idrissa Seck ɗen foof mawɓe ɓe gon capantati ko hanki ɓe jooɗi ɓe gasni ɗum hanti yimɓe paye golle maintenant gueɗel gongel ngel ko jiɗmi ɓesdude ceerno Abou woni so hoolare eggi hakkude gardiɗo lesdi biyaɗo ko an woni baban fof père de la nation gardien de la constitution chef des forces armées patron de la diplomatie so Allah tottima ɗum ko Allah tottata a huufi suuɗuji cuuɗi goɗɗi ko wayno assemblée en ko wayno conseil constitutionnel en a fotani waddude mumen ma moƴƴima laaɓ sa wadde mumen moƴƴima laaɓ tan mbadduɗa moƴƴima laaɓ ko peuple sénégalais par ce que assemblée wonɓe toon ɓe wonduɓe pouvoir eɓe ngala e pouvoir fof ko peuple sénégalais nayi ɗon ko ɓesgu Sénégal naɓe tan kono sa wadde mumen moƴƴima laaɓ mbadduɗa koye peuple o yo peuple o andu assemblée woni ko kay jeeyi assemblée ala bawɗo joɗanade peuple ha ɓuuri assemblée yanapa gonga donc ko peuple o yimɓe ɓe poti rende howde galle ndena assemblée mbo wawi wonde foof mbiya yimɓe ɓe kokke ɗum respect kokke assemblée respect laamu hokke assemblée respect so assemblée ala respect ko peuple waɗa piétini Allah ji Isaga Allah jarama noon on keɗima koɗo galle kala o ko fonniyanke Isaga Ly mo département Podor jeeyaɗo e commune mo Podor jeeyaɗo e Lande Aissata Tall Sall osé l'avenir en kalino enen Abou Gaye hanki dewle gonɗe e humeɗe ɗe kamɓe ɓe duttodi koye APR ɓe jaade PDS hay so PDS wonen ko fecci won yaaɓi to won yaaɓi to Amadou Ba yantude Idrissa Seck e parti ji gonɗi kamɓe jaadata noon ko dawal kadi nan so Allah lamɗo jaaɓi hadema ko hoodde ma en mbattu dawal gongal e nduɗo suudu fusandu e législative payaɗo o holko ɗamina hen so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon sehila jarama Djiby Dieng to banggue caméra o Ali Fall montata ko ɗo kartan koɗo galle ha lawgol ngol so jeeɗo ñaawi